La France est derrière ce terrorisme qui endeuille les familles nigériennes. France kan woni gaɗa terrorisme gonɗo no wara ɓiɓɓe leydi Niger oɗo miɗen jogii dalili ko wona haalaji maɓɓe tan e bindi maɓɓe miɗen cegiliidi wakkati men keɓi wune fuu min burtinan dalilaji ɗin min kolla min kaali du caggal 25 lewru ko mbinomi ko falti faa e gooto warata waɗana ɓiɓɓe leydi Niger ono ko kaani wadde e lutde muɓɓe nden kala ɗowtodiro e ɓi leydi Niger e ɗum no kamɓe hoore ɓen kamɓe cappoto neɗɗo fuu ɗo wonno hono to min jiɗi wallirede e hono daguno min mbiri nen ɗum nun ɗum waɗirte faa e gooto leydi fay gootiri waldere fay wootere ƴurata nokku fuu to ƴuri ndo ɗum waldere ko wiyete ONG laamu dawranta waldere fay wootere warata faa wiya ni wonno hono daguno kamɗon wadde ɗum ɗon ka wal kala ballodiro e maɓɓe fof hon daguno ɓe mbiri noon paƴ et dow to ɓe mbi ɗo wonno hon to ɓe ballodirta. Nous devons faire nous ce que nous ne devons pas faire. D'accord.